رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. Wakari boy yimɓe jaltata goto watta to hon dal hamdi wallahi na hamdi ɓe mbaɗon fottittu wallahi ɗum ɗo mbawi o haji amin tete amon jofen guiɗo gotel yo boy goto ɗe ɗum haalde makko yo andu seeɗa mo sali gorko artan kalde mo ko jeɗɗi ganduɗa ko seeɗani nanda joni noon ñalawma kam onon ko géral ko o aha ñalawma o musoe defema aɗa wawi goto debbo eɗen galno zéri yummo zéri muɗum koko fof habi gorko no séri no ñane o sellani haalde joomum jammaji jamma wawi yaltude mbeɗa banque wallahi mbeɗa banque leydi yooro noon yimɓe liggaki to hande jon kam korka welani a watta to an a watta haydara a ala halis a liggora kadi korna kadi ɓeydi bon sinon korno joni jammaji hemma guelma ar kam kono yimɓe jaltata pour saɓe kadi 20 heures litre non kam ko korka addimon walla koye wadde zéra so addimon mi famani yimɓe gona korka gona dewal oto zéra wamo foof a fof yaado yo Allah walla mon ko fof Allah walla il faut fof yaado min de gandum hoore min kam waxde gelle ko zéra noon ko communauté zéra mi ko dewal Allah kalkimi kalkinade goɗɗum ade kam ala min muusi kam min hay goto yiiɗa kam ni comme min zéro mi wiyata ko ala min mi yewmo séri fof so nata o nattan ni korka zemo no waɗi ko seyɗan ko jiɗo min anda ko bonmi lorade wono ndere gay ƴewta ko worɓe nana mbaɗa lowta ɗum ni wayno i holu ko jaam kaw ñaheɗa boy haydara adanno koni kadi o bani ha wa hañan o tawdal fela men ni waɗo mo hertinima to ɗum wala ka ala ha bokko fere min mujara min haalis min mujara ɗum e on fama e min hola o mujara haalis on hola o min haalis mi hokkat mon min mujara haalis ni kam yaltere tan mala min mujanta min wagan sehlaɓe sama o yi boy wallahi mujanta tan mala ha o yirto kam sikki ala ɗo fof ayi en bato ngari galleji ɓe o mbi neɗɗuji tan ni jam ni kam mbiya wallahi mbiya fay mi kam an fawi ɗo jejjiɗa an fawi ɗo jejjiɗa an fawi wallahi mbiya fay an fawi ɗo jejjiɗa mili an fawi ɗo jejjiɗa an fawi ɗo jejjiɗa min mujara takka mi ɗo an fawi ɗo jejjiɗa mbiya min mujata hay ديننا عطاء والكون من ضياء